Ko Lamarana Bari. Lamarana Bari, alias honno ko Lamas. Fii on annde ɓe annda on ɓe. Pita. Pita. Ka lamɓe. Ko perde rutɓe ɓe. Eyo. Jenni Alpha en. Voilà. Ok. Jooni a yahay ngal lanndal ɗo woni anndal ma ko lanndal très simple. Ah, waaw. Ko baabiraawo gooto. O feƴƴini. O accani ɓiɓɓe makko ɓen, o acci ɓiɓɓe tato. O accani ɓe okkaaɓe tato, woni gollayɓe tato. Jooni non ɓen non gollayɓe tato, o inni ɓiɗɗo makko arano on. Ñande kala senndoton ɓee ɗoo tato. Accee haa si an a anndii maa si on heɓii annduɗo. Senndana on onon tato mo bee heɓa ɗiɗo. Ko honno tato senndantee ɗiɗo? Nani honno tato senndantee tato mo bee e maɓɓe heɓa ɗiɗi? Ɓiɓɓe tato. Senndanee yimɓe tato. Senndanee mo bee e maɓɓe heɓa ɗiɗo. A piège lan taw ka aranu, wiɗa ko aaden e ɓiɓɓe. Baaba on, o feƴƴini, o acci ɓiɓɓe tato, o acca héritage. Héritage on non ko yimɓe tato. O ina non ɓiɗɗo jano on, ko yo senndu, maa yo ɓe ɗaɓɓu senndoowo. Senndana ɓe kamɓe tato, mo bee e maɓɓe heɓa yimɓe ɗiɗo. Jooni non ko tato non ɓe accana. Ko yo accu haa ɓe jiido aw. Pita ka lamɓe. No, a wiya koola dara, kono na ɗum. Non, mi alaa koolde, mi alaa koolde. A kooli lan dey. Ok, jooni ella alaa, jooni accere ni koolugol ngol, haray ko adii ko e honno ko sakkiti ko, haray mi weltanike say ko ƴettuɗaa kon fii jaabiɗaa lannde amen ɗen. Haray a weltanaama an kadi, e a ɓeydii ber ko annduɗaa kon Pita ka lamɓe. A weltanike on min kadi, haray golle menen kadi ko watta kon. Naam. No wela men. Aw. Men ndaarete. E, no wela men ha, parce que anndintinay. Ay. A faamude? Ay. Ko lanndiɗaa lan ɗo kon fof, ay fof mi anndaa ɗi. Naam. A faami? Ay. Pullo ne ɓura lan. Non, ko non woni. Ay, kono so on jokki ɗum ɗo, on wallitike en, naam, ɓurta yaarde yeeso. Aray vraiment, merci kadi. Ella alaa, aray musidɓe, aray on jaaraama onon.